Ndaaran min bantanko. Ndaaran hannde mi waawanaa hoore am. Ndaaran hannde ko woni woo ko goɗɗo wallatan mi. Si tawii wonii Hamza innii ma wota aru, min bantanko mi wi'ii yaa aru wallaa lan. Ko wonɗaa lan kon waɗande miɗo weltani ma. Sabuna si mi heɓaali ko waɗanan mi ɗum, mi waawataa wonde. Si tawii o waɗataa, o wi'ii ma an kadi wota a aru waɗa. Mi gerda min honno? Bantanko. Tewto comportement Hamza on, walla wota tewto Hamza. Hamza comportement ji ko woni ko waɗde ta tewto. Ar wallaa lan. Bantanko. Mi nanii ko haalɗaa ko. Mais ko faamata ko Allah yi'iraani lan. Aw. Min ko Hamza hollindiri minen ɗiɗo. Kala ko mi waɗata, mi yettike mi diwii mo, kala ko min to woren ɗam. Ko sa heɓata. Si Hamza towanii lan ɗo, ɗum no haray mi alaa ngol beelol ardugol ɗo hannde kadi. Sutti kadi o yilti o ñande en o sokkay lan. Min so sokii lan, lan anndi famille an hay gooto wonaa ɗo. Min haray mi tee kaso hannde. Lan faala ma haalande haala woota banke. Vas-y, haalana kala ko faalaɗaa. Ko goɗɗo hollindirnoo lan min e Hamza. Kono o waawaali innude lan wota min e Hamza min weddum proposana mo fii mariage. An kadi si wonii Hamza hollindirii en, wo hayne yiɗe ko mbaadi. Ko ɗum noddirɗaa lan ɗo jemma? Aada no yewti golle a hewtoyata ka suudu. Ko min noddu. Aɗa anndi ko woni woowaa quoi, ko asila lanndaade. Anndi an jooni, mi alaama faamude. Depuis taw mi innuma ya tawan ka ɓaawo ko ɗo, ɗum waɗi ko mbeddata. Mais j'étais occupé. Lan occupé. D'accord. Voilà, ko ɗum waɗi quoi. Bon. Ko ɗum heñaɗo taƴini lan. Ta hawju, ta hawju, ta on kanam geenal sofude. A faami? Ah, jooni. Wonɗa waɗde kon ka saare ɗo, ni fof lan anndi. A faami? Mi layirde ma piiji ɗi mi sikkaano a waɗe. Mi sikkuno ka dimo. Mi sikkuno ka mari hakkil. Mi sikkuno a suɓay ko gera quoi. Mais ɓaa mi ndaari mi tawi a suɓataa ko gera, a ɓolan. Ko anndingol ma huunde wootere. À partir de l'instant. À partir de l'instant. Hannde kadi a alaa gollude ka entreprise. Mi yiɗaa ma yiide toon hannde kadi. Ah, grand. Faamondiri? Pagay moodi an kadi. Yalla. Ok. Anndi ta wonti espoir mum on fof ko ka entreprise ɗo woni. Ko ɗon gollata waɗi fawto mawɓe mum ɓen. Waɗa besoin ji mum ɗin fof. A faami? A waawi. Ah, ta lan perdine on ɓen golle ɗon. Fii Allah an ka tawa ɗum. Fii Allah. Mi inni. Na fii jooni a henndike poste PDG on waɗira piiji ɗi no waɗira. Min ko honɗum taw mi bonnuma? Ko honɗum mi waɗi? Min lan anndi. O woya, a wonay lan ko honɗum mi waɗi. Mi excuse o. A faami? Parce que min lan anndi mi waɗaali ko tawata a vira lan ka entreprise to. Ok. Ayi. Fii Allah ma an kadi. Mi inni an laaɓal. Hannde kadi a alaa accès ka entreprise to. En faamondiri? Fii Allah tawa ɗan. Mi virino ma, mi virino ma, hay mi signino, mi waɗino kaase. Ko ɗum mi noddirma ɗo yeetagol ma. Parce que laani janngo ko lenndi, a amata immaade ɗo pullo cikkoyɗa ka golle quoi, a wiya aɗa yehi golle quoi. A faami? Mi haalni e sécurité ɓen toon, sa tippi toon, ta naatu toon. Sa yehi noon a fofi haa yehi awtike toon, abbo lan. A faala, ko anndata ko on ɗo, ma ɓe ngam feƴƴino, biro an ko min sutti. Ok, min ni noon. Allah an kadi, accu yurmina lan fii Allah. Min inni. S'il te plaît. S'il te plaît, haalna ko honno mi bonni toon. Mi excuse o. Parce que mi mantay ko mi waɗi toon problème fus ko tata a viray lan. A faami? Ma so tawi lan bonni yan hiiɗen e bantanko. E yewten. Annden ko no wonen ƴettirde. A faami? Eyo, bantanko. Min ko min anndi ko ɗum feƴƴata ka entreprise on hannde kadi. Na bantanko de. Voilà. Taɗan ɗum an kadi. Fii Allah. Inni ko min anndi ko feƴƴata to. O fii Allah, fii Allah ma no ɗuuɗi panni. Mosquée centrale ngo dow ɗo woni. Tigi ɗum ɗa anndi na problème mosquée. Ɗum ɗo na juulirde géré. Non, fii Allah on kaka juulirde wona gérede quoi. Ɗo ko affaire golle. A faami ko mi haala ma ko law wawi natude. Non, min mi nani ɗum ɗo, kono mi jaɓaali de. Kono mi anndi a jaɓaali, kono a faami ka. Abbo lan wiiɗa. Allah. A nani? Kono a jaɓaali. Mi sikki noon a faami ka. Non, fii Allah tawa ɗan ɗum. A faami ka, a faamaali. Ko ɗum tawa mi bonni. A alaa golle toon hannde kadi, hay bantanko, bientôt mi vira e mon toon, teddungal e ma, min la nder ga. O, mi yiɗa noon appel ma déranger an kadi. Hamza, s'il te plaît, daro yewten. Hamza. Ka yiɗa oɗo ari jari ka yaasi ɗo. Kayɗa hoɗa dari ɗo jemma ɗo. Fii kala raɓɓiɗa on. Honno e ça va? Ça va. Et ta journée, bien passé? Ça va. Ko wiyata ko lan faala e yewtu seeɗa. Faala maalande goɗɗum quoi, ok? Ko an woni wolande ko? Min ni awa, nan jenti. En fait, état mo wonɗa ɗo on e mum, mi miijitike, mi ndaari, mi tawi goɗɗo si yehi haa punɗi ɗi, ma boofi ɗi, ma dow piiji goo ɗon, ma paralysie, ko an e famille on tun wawata wondude quoi. E ɗo, ko mi innata ma, ko ya noddu ka famille mon. E ndaara sa heɓay ko hébergement ton nokku goo e mum. E mooɓa piiji ma ɗin ɗo, yaha, parce que ko pinan o ko wonma tawde ga kon, anndi mi haalni ma alaa mo welde quoi. Donc, bientôt, o aray woni no wontira ga ɗo e mi jombude. A faami, ɗo e wata wondude ga ka bonɗo. Hara ko mi waɗanta ma piiji ɗin 9 e 10. Donc, e nder 2 jours, mi hokku ma 2 jours. Hamza! E a bolan am gayna. E tan kanam gayna sofude. 48 heures mi jono. A faami? Donc hara noddi famille ma on a heɓi ka yaha mooɓa piiji ma ɗi fop. Yaltana lan nder ga quoi. Ok? Hamza, ka suudu an, ka suudu an faɗɗala ɗum ko Hamza. Ha ka on to? E a bolan, a bolan ga a modi. Suudu ma, a yejjiti ko siñuɗa ko. A yejjiti ɗe galle kaydiiji ɗin fof ko innde am won ton. A yejjiti entreprise ji ma ɗin ko innde am won ton. A yejjiti terrain ji ma ɗin fof ko innde am won ton. Donc ko hari jeyɗa. Maintenant, fop ko min jeyi. Ok? Hamza. Famodiri? Hamza. Arrête de dire ça. Hamza. Si Allah no muuyi a heɓoy moodi. A heɓi ɓiɗɗo innu mo Hamza, si tawi innde nden no wele quoi. Wi mo Hamza, ok? Mi Hamza ta waɗan ɗum. Te mi waɗi, accude, mi bantoto makko. Hamza, ka suudu an waɗi to ɗa, ka suudu an ko mi yangi, mi darni. Hamza, mi anndinte, mi anndinte min ɗin mbuɗu, mi yangani. Mi yangani ɗi. Ko no wawɗa? A bunɗo ay ka tippa arena, ko no wawɗa? Hamza, anda wa innde copine ma, inni natata. Sabu amin. Copine ma. Anndi an kadi ko ɗum waɗi ampanti ma. Ɗo wawi ƴettude hakkunde. Anndi ko ɗum waɗi ampanti ma ki kadi. Anndi jooni mi wowlay tu wowla ka. Mi inni. Hamza, mi inni. Hamza, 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 a watala waɗde ɗum. Ka suudu anni, a watala yaltinde ka suudu. A watala yaltinde, Hamza, a yaltintala ka suudu, a yaltintala. A watala waɗde ɗum. Hamza, mi wawata ma accande ɗum. Min ka suudu an ɗo, ko yaltata accammi ɗo. A faami? Bannde gidere o tere natta, min nde galle ko min darni ɗe. A faami? Debbo o natta ka nder galle ɗo. Ɗay, ko min yangi darni ɗo, ko min yangi darni ɗo. A wata inde mi yaltay ɗo. A wata. Non, a choisi l'andolo ken quoi, c'est bon, hein? Ne pleure pas ça, mon amour. Min ni, bantanko, a waaway composude, nodda famille on, ka mi composane numéro. Ɓaawo bunɗo yaga nga hewtima no gasa ɗa waawi composude quoi. Ta sonku ka galle an ɗo, s'il te plaît, ok? Ta sonku ɗo, mi yiɗa bruit, hein. Ɗo, lan hokkuma 2 jours. Si 2 jours on timmi, a yaltal nder ga. La noddude pick-up on, ɓe ara ɓe ɗowta ma quoi. Hamza, depuis ɗalan, a yiɗalla e famille an, hay gooto ɗo. Depuis ɗalan, a yiyaali famille an. Min, ko min ɗum Hamza, mi alaa ko mi yaha, ko mi yahata, ko mi yahata. Min miɗo anndi a futta. Miɗa anndi. A futta. La anndi. No wontiri wala Mariam. Sa alaa kadi famille. Ko famille an. Mi inni, sa alaa famille, si pick-up on ari, ɓe hollete kon to wonta. Min? Oho, min. Naɓala soka. Je suis désolé. Naɓala soka min, sabu ko sabu ko ngan ko Ah, non, arrête ça. Je suis vraiment désolé. Tu vas me manquer beaucoup, ok? Hein? Mon ex-fiancé, ok? Ah, bon, bon. Kono yirɗa appartement ma, mi yetnoma de. Min si mi promettima, min mi waɗante piiw, mi waɗante. Est-ce que ɗa faama? Min si min ni mi wuja e jawdi e ma, andu mi wuja e jawdi. Pellet, ɓayɗa mari ɗum ɗum. Voilà. Quand même, appartement mo mi yiɗa moƴƴan. Ka. No ɗon laba. Min ma démarche jo notta. Mi artu mi yiɗo. Mi naati mi yiɗo to no yaaji. Non, non, non. Bébé a haray no yiɗi ɗo. Ɗum ɗo, mi weli la moƴƴano quand même. Kono ko piiw gootum manki nder ga. Honɗum kadi? Min yiɗi mon paari. Ah, bon. Ah, mata ɗo. Ah, bon. Mi sooday clim. Hay sa ma paaki fii ɗum ɗo. Hara ni ɗo. Parce que nder ga suudu no sofi trop, billahi. Non, vide ɗo, on anndi fof ko vide quoi. Kono nani mi yiɗa ɗum ko. Ɗon ɗon, janngo. A faami? Janngo, sooday clim mi adda. Haray ɓernde ma nden ɓutti ka? Haray ɓernde nden ɓutti jop. Ko piwun gootun manki ɗo kadi.